weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takusana yoni to a woynata to jiigue to jeeriyel tumbere to marisa to cincan jakiri to ko talahaya to hudallahi ko on takusan juula ha to galle elhaji oumar de ha to galle alpha demba umaru sy to lukseyba guural yere ko taari ɗum kala ene jiiya e gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie ko aseta hande o lewru mars woni tigui ñalawma gadano ko fati kay e lew ko fati e korka hitande ujunere temedde nayyi capanɗe nayyi e jeegom hete leydi Sénégal joguiɗo konngol laamu woni porte parole de gouvernement o holli tigui edera haalande makko wonde o yiyani kala ken haala Macky Sall gonnoɗo hoole leydi ndi darade yeeso juge ko fati kay e tumede bonnude ɓurjingol ngaaluji leydi ndi to leydi Mali sona tam ko société capital final ko fati pewnugol simme e pewnugol almetaji e nder leydi Mali o waɗi financé jardin mawɗo wonande kay ɓe rewɓe tawi ko rewɓe tawateɓe e nder falde witede Magnan-Bougou jaaru on projet noon e qiime ha million ngaji nogas e goho mankude seeɗa kedde Afrique ma en jabbo musidɗo men Alassane Oumar Bothio habaruji men jooɗam jaɓɓiri ma jaa ha to leydi Bolivie jaa to leydi France to leydi Ukraine bisimilla moon e ketki hotodirte joni piren pacciren. aadi bil aadi salade aadi ɓuri firtude aadi ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wuuro jinneji wi ko firtata aadi mo adodire jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV. ceerno Amadou Tijani Diallo ene wiya dendagal ummal islam dendagal julɓe to goni kala omo wiya on ramadan karim Allah rokki en tawtorede darode lewru ndu yo Allah rokki en tawede mayirde mayru tawa kadi eɗen ɓeyde diine men ustaki. ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa jaadiɗo ɓalawal e danawal kala gandu bindi laabaɗo leɗɗe gorko mo melga wuuro jinneji Allah ne luɓirimo gandal e hattani omo safra rafiji kewɗi ɗi jiida ciirol omo safra wonduɓe kista fibrome ragam sita wonduɓe koyɗe musoje keeceje musoje ɓalli jakkoji e ɓalli ɓuutoji kala gorko mo melga wuuro jinneji ne yara wonduɓe prostate fiɗaɓe ustaraɓe gorago e yawɓe yitade koye mumen kala gorko mo melga wuuro jinneji dendagal rafi mbawɗa wondude so tawi oɗon maldana balɗe tati mbiya alhamdoulillahi rabbil alamina. ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wuuro jinneji nde tawete Paris lamargo leydi France sa yiiɗi jokkude nden makko numéro makko téléphone ko numéro makko WhatsApp mbatta ko 00 336 04 04 66 27. gorko mo melga wuuro jinneji base makko ne taweto Dakar ne taweɗo miñi ko wiye ceerno Abdoulaye Diallo numéro mo téléphone 77 714 94 15. gorko mo melga wuuro jinneji base makko ne taweto Nouakchott to leegal bitegal Samia galle étage danejo no wuccite usine plâtre numéro mum téléphone ko ɓe yi ko tawateɗon mbatta ko 41 05 13 85. gorko mo melga wuuro jinneji gam hoybitande tawateɓe lappol palol dande maayo Mauritanie Sénégal base makko ne taweto Dagana Mauritanie ha to Rosso Mauritanie kala ene tawe ɗon sehil makko ɓi nene makko ne wiye ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe. gorko mo leeraɓe sa yiiɗi jokkodirde mum mbatta ko 77 537 79 28
ceerno Amady Tijani Diallo ko gandu bindi ko labɗo ridu ko malaɗo woni mbadden dando faade makko. ceerno Djiby Sy ko gandu bindi ko laabaɗo leɗɗe ko nonduɗo sanne newiɗo sanne sanne. ceerno Djiby Sy Allah nurimo gandal on safara rafiji kewɗi ɗi jiiɗa cirol. ceerno Djiby Sy ko gandu bindi ko laabaɗo leɗɗe malaɗo wune. ceerno Djiby Sy ne safara rafiji kewɗi ɗi jiiɗa cirol wonduɓe kista fibrom do gam side rewɓe ɗon koɓe sowaade rewɓe dartoraɓe wonduɓe gorko seyɗani e wonduɓe debbo seyɗani kala gorko mo ceerno Djiby Sy ne yawran ɓen weddaɓe dabruji weddaɓe korte wonduɓe dabruji eɓe arsigaji men kippi kala. ceerno Djiby Sy ne jogui pegge usula bawɗe neldede kala leydi kala continent taw ko ɓeydoje arsigaji pittoji dabruji. ceerno Djiby Sy ne tawe oɗo saaha joni nak cotto base makko to legal nettek sara jeere nettek. ceerno Djiby Sy sa yiiɗi jokkodirde mo numéro mo téléphone ko numéro mo WhatsApp kadi mbatta ko 00 222 47 22 80 84. ceerno Djiby Sy so tawi a heɓani ɗum omo gollodo e miñi kono wiye ceerno Alassane Sy. ceerno Alassane Sy numéro mum ko 32 62 04 99. ceerno Djiby Sy ko jawranɗo ɓen worɓe usraɓe gora ko yawɓe yitede koye men e jippiɓe leecce kala e on fannomo jogui leɗɗe wiyete ko muuɗo hirda. muuɗo hirda ƴetta ɗum joni joni mosa nofuru nofuru. ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihar ko indema inde nene ma dokkatamo o haala ko woni ndel ɓernde ma ha cikka ko toon hoɗi. leydi Mauritanie listihar ko ujunere ogoya walla kartal crédit ujunere keefa mbaɗa e téléphone makko o haala ko woni ndel ɓernde ma ha cikka ko toon hoɗi. so tawi ko tawateɓe leydi Sénégal e dendagal leyɗele ñamoje franc CFA ceerno Djiby Sy listihar waɗinta ko 2000 francs woni temedde nayyi CFA. e on fannomo jogui numéro makko weewa ko numéro makko orange money so tawi a lombi hen kalisma ma yetto ha no hannirta ni. on numéro mbatta ko 00 221 78 128 35 98. ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu. ceerno Djiby Sy ko malaɗo wune so yennama ka miskino safro ma ha mbiya weng tawa hay mbuɗa yoɓani. ceerno Djiby Sy dendagal rafi mbawɗa wondude e dendagal caɗele mbawɗa jogade on ɓurodirta ujunnaji jeegom oguya so tawi ko CFA ɓurdirta ujunnaji ɗiɗi mbiya alhamdulillah. ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu. ceerno Djiby Sy ko malaɗo wune mbadden dando faade makko. aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi mande Mansa Keita wi ko firtata aadi mo adudira jayde weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa. mande Mansa Keita ko gorko pullo hen banggue ko mani ganke hen banggue joguiɗo gandal tawi kadi ko gandal memotogal gandal jirtogal guite tawi kadi ko jaddugal ennundal. mande Mansa Keita ko mani ganke hen banggue mbiɗen pullo hen banggue mo tawi oɗo saaha joni to Ségou e nder leydi Mali. mande Mansa Keita gandal makko ɓuuri yadude koye ngaluji cuuɗetoɗi e nder less leydi ko wayno kanŋe bauxite ko wayno jama e ko nandi hen kala. an dillowo e on fannu so tawi aɗa yiiɗi wiide alhamdulillahi rabbil alamina ɓamtoɗa hen joni joni jettuɗa hoorema hano hannirta ni jokkodire mande Mansa Keita. numéro makko téléphone ko numéro appel kadi ko numéro makko WhatsApp mbatta ko 00 223 numéro indicatif leydi Mali mbaɗa 76 68 45 99. mande Mansa Keita ko ɓuuri hawnade e gandal makko yidde tengtinde kadi nundal makko dendagal haaju mbawɗa addude dendagal ngaluji mbawɗa addude o namdata komo hoore kuɗol o namdata komo avance o gollante golle maɗa ha ɓernde ma ɓuuɓa ha keeɓa ko jiɗɗa gadda ko kaldun ɗon. mande Mansa Keita sali tan ko jamfa. mande Mansa Keita mbiɗa oɗo saaha joni tawi toon to Ségou ko gandaɗo e nder dendagal windere ha tengti dongre to Afrique to kanŋe o siggete ko wayno to leydi Côte d'Ivoire
ko wayno leydi Mali, leydi Burkina Faso, ko wayno leydi Mauritanie, Angola, Mozambique, Zambie, RDC Congo, dendagal ɗe leyɗele hen kala mo wiɗama ndema Sa Keita ma wi a yi gando a yi nunduɗo ɓe jokka hen kadi wakka yartu man ndema Sa Keita mbadden dandu faade makko. Kawisa mawɗo ekkiɗo hen lekki mbiyaki gorelte ko haako moƴƴo iwruko to kordi noro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma. ɓen hutortoɓe gorelte mbi'i alhamdulillah yoga hen ko joguinoɓe ñabboji kawniɗi no feewi yoga e docteur mabɓe kolliti hol o safara mon jiituɗon a neɗɗo tuƴiɗo joguiɗo AVC jogui cardiaque ƴiƴam dogata e ɓandu mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru prostate yoga e ñabboji goɗɗi kala hay janowo kala mum de so jokkodire gorelte ma yiito hoore muɗuma. Gorelte ko haako moƴƴo iwruko to kordi noro ari ko wallude e safrude ha moni kala tina hoore mum a yittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam ngulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa. So tawi jiɗɗa ko hebde ko laaɓi ko fati gorelte jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www.gorelte ma janggan hoorema kala muma. So tawi noon ko tonggode gorelte gonɗa koto Italie jokkodirta koye ceerno Abouli mbatta ko +39 339 856 67 39. So tawi noon gonɗa koto Espagne jokkodirta koye Amadou Touré +34 643 29 22 96. So tawi noon gonɗa koto Mbour jokkodirta koye Saydou Ndaw 77 388 21 88. So tawi noon gonɗa koto Ndendori jokkodirta koye Salif Diallo 77 901 74 67. So tawi noon gonɗa koto Kaolack jokkodirta koye Khadidiatou Guissé mbatta ko 77 693 55 12. So tawi noon gonɗa koto Jimbe jokkodirta koye Amadou Thioban mbatta ko 77 428 85 88. So tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Gaïde 06 50 99 64 43. musidɓe tedduɓe gorelte ko safara tan woni e muɗuma. Kettude kaburuji mon e demgal pula Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam ñalle moon musidɓe tedduɓe ɗe goni e hoore biira go lewru mars hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e joyi habaruji moon e demgal pular e sawte ko musidɗo moon seydi moon Ghali Abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nete ɓosoje ko miñi men seydi men Saydou Abouba ko adi habaruji man habaruji weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa jayde moon jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV e gardugol Sar Abdoulaye Sarr e fedde men fedde heblo sukaɓe Afrique e gardugol ceerno Habous Diallo emin mbiya on tan Ramadana Karim Allah rokki en fartange tawtorede kay darorde lewru du yo Allah rokku en kadi tawtorede mayirde mayru Allah rokki en dendagal barke gonɗe e mayru e ɓuuri e mayru kala Allah rokka en kadi horde korka men ha timma tawa kadi kono jamirɗen ni emin mbiya on tan oɗon jarlo oɗon jaafo ko suuɗi ko feeñi hakkude kaalowo e keɗoto to banggue amen minen min jarlima min jaafima ko suuɗi e ko feeñi min ñaago Allah tan kadi ne ñagonɗo min Allah nde Allah rokkata min ko min mbaɗi e jiifaji amen rokka kadi kala julɗo allahumma amina ko wona ɗum ko noon e nder lewru korka ndu so ndu darima handu maya jayde moon jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV
e kala fuɗɗorde kabruji men eɗen dusodira e musidɗo men ceerno Ibrahima Saydou Kane gorko mo likseyba gorgol haalani en ko fati kay ko yiɗa ko bonnata e ko ɓuri ko aña e nder lewru korka ndu ko noon kadi ñande kala so tawi ala ko faali ma en mbaw hettade kay buuɗal mon yurmede ko fati e gurdam annabaɓe tawa kadi koye musidɗo men Sar Abdoulaye Sara e ceerno Kalidou Abdoulaye Sy wondude tigui e équipe mum ha timma 12 on kadi hano hannirta ni ha lewru ndu korka ndu maaya ndeɓe dusata en enen kadi eɗen ñaagui dendagal bandiraɓe kañumen enen dusataɓe kamɓe dusoɓe en e nde ɗon yewtere nduɗo lewru korka ha joni habaruji men ɗemgal Pulara to leydi Mauritanie puɗoɗen ko addi kabaruji men hono no mbiɗen e gardide kabaruji kala ñalawma ma en jabbo musidɗo men ceerno Ibrahima Saydou Kane haalaɗen ko fati e lewru korka ko fati e ɓuura mayru ko yiiɗa hen e ko aña hen Ibrahima Saydou Kane assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. En calmini dendagal hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa en mbi alhamdulillahi rabbil alamina en tawanoma oɗo saaha rawane ñaaguiɗen Allah ya Allah hokku en tawede oɗo saaha hikka Allah tawni en oɗo saaha hikka en jetti Allah ko heewi Allah wi so tawi on manti kam tan mi ɓeydana on ɗum noon en mantimo haqqi bawɗe men en mbawa mantude Allah haqqi muɗum ceerno Mamadou Ghali ko noon tigui korka ko farilla ko wiyete farilla ko fardu ayni woni farilla toɗɗiɗo farillaji ko ɗiɗi ene waɗi farilla toɗɗiɗo e farilla keƴƴo ko wiyete fardu kifaya ko farilla noon woni ɗum ko ganduɗa ene waɗɗe maɗa ko an tan waɗanta ɗum hoore maɗa goɗɗo wawa waɗandema ɗum kadi alay saago tan a waɗa ɗum ɓaade aɗa hattani wadde ɗum nde ko wiyete fardu kifaya ko noon woni fardu keƴƴo o ɗum so tawi ene toɗɗo e enen heewɓe so tawi goto men ummima waɗi tan e fukkima heddiɓe ɓe ko wayno julde maayiɗo ko fardu kifaya so tawi maayiɗo maayiɗo wuro ngo fof hay goto men ummaki fewjede maaro enen fof en dañat bakkade so tawi noon dental tan ummima yeehi fewni maayiɗo o hebli ɗum ubbi ɗum fukkima heddiɓe ɓe kono korka noon ko alay saago tan a hoorat ɓaade kay aɗa selli aɗa wawi a hoorat tan gantoji kaɗoji neɗɗo hoorde ɗi ɓaari ɗin keftakima a hoorat tan a hoorat korka noon holko woni korka ko jogitade ko wiyete korka ko jogitade ga gueɗe taƴoje korka a jogitto a ñamata a yarata kala gueɗal ngal ganduɗa ngal ɗo gueɗ gollal sa golli ɗum tan ene bonna korka maɗa a jogitti ɗum ga mum foof ko ɗum wiyete korka holde fuɗɗoto holde haɗata fuɗɗoto koko adi fajiri saɗa fiɓa anniya piɓata anniya koko adi fajiri ene feera ɗon hanage muta a jogitto gueɗe ɗe mbiɗen ɗo ɗe ko ɗo nde ɗo yolde ko nde ɗo yolde foti hoorede anniya o kadi noon so tawi a anniyima jamma gadano o wonande lawol almami Malik sa anniyima jamma gadano o aɗa wawi hordude on ɗon anniya lewru ndu maya ɓa ɗon ɗo korka ka tan jirani so tawi noon a anniyima aɗa hoora a fuɗɗima ha yeehi ha nder lewru he gueɗe ganduɗa tan jogga a dañi hen ganto a taƴi korka ka debbo a fiilima walla ka debbo a ƴiƴam ɓesgu heftimama walla ka gorko a rafama walla a ɗannima e nder hen ay ɗo korka ene fawtoma so tawi korka fawtimama ganto wo iwi a yiɗi ɓamtude korka ma kesɗitina anniya o kono noon kala korka jokkodirteka neggodirteka aɗa wawi fibde anniya ñalawma jamma gadano o tan jogonoma ko heddi e lewru he ko foof hande lewru yiyama a fiɓi anniya an janggo ka korowo lewru ndu foof ay ko heddi ko foof aɗa wawi hordude on ɗon anniya ɗon ɗo korka ka tan jirani noon ɗon ɗo korka ka tan jirani on ɗon anniya ene yona foof so tawi noon korka ka taƴodiri alay saago kadi saɗa ɓamta korka ka a hestirtitat anniya noon wona sara hen ko arniya woni farilla korka ka so tawi a hoori a anniyaki korka maɗa haydara ala ko woni so tawi a woppi kadi ha fajiri feeri kadi a anniyima kan noon korka kadi haydara ala ko woni korata koko adi fajiri ene feera gona hen ha nangue muta ngal ɗo daawal ko ngal ɗo daawal wiyete korka ɗum noon bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe en puɗɗorima alhamdulillah bisimillahi irrahmani irrahim yo Allah hokku en gaynirde alhamdulillahi rabbil alamina yo Allah hokku en cellal
e softede e pellital e yaajede ha mbawen horde lewru korko ndu o ko musidɗo mon Ibrahima Saydou Kane ngam weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa. On jarama. ceerno Ibrahima Saydou Kane gorko mo lycée Bogol Gol golle ma jooɗi peewi en mbiya allahumma amina e dendagal duwawuji e nduwiɗa ɗi kala kabaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Mauritanie puɗɗoɗen ANSADE woni agence nationale de la statistique et de l'analyse démographique et économique ɓe kolliri tigui wonde e oɗo saaha leydi Mauritanie ene mari kay temedde joyyi e jeeɗiɗi ujunere ene fayi temedde jeenayyi e capanɗe jeegom e jeeɗiɗi neɗɗo taw ko wiyeteɓe handicapé woni tigui yimɓe taw ko wonduɓe wuurɓe taw ne gurdi tigui e ngakkede tergal e nder ɓalli mumen ɗum noon en teske tan ɓeena handicapé ji noon wiyeteɓe nder leydi Mauritanie ɗum ɗon limore tonggode kalɗen ɗo nde e ɗum tigui hollir tigui e nder temedere kala e nder population leydi Mauritanie e nder temedere kala hen yimɓe sappo ko wonduɓe e handicap ko ñande alkamisa bennuɗo noon e nder ñalawma tawi kadi ko ñalawma ko fati e sensibilisation woni tigui handicapé ji ballitte kay ha mbaɗe insertion professionnel mbawa tigui jangguinede e jangde taw ko jangde professionnel mbawa tigui e wallede no gollori tawi tigui on ñalawma waɗno koye gardugol hoore joom suudu hoorejo leydi woni la première dame biteɗo Mariama Fadela Da tawi kadi ko ñalawma yurnitade holno offre uji de service waɗante kay wonande ɓen tawi ko handicapé en tawteɓe nder leydi Mauritanie hono ministre noon tawi kadi ko ɓen handicapé ji noon joguiɓe carte uji mumen tawi ko widditaɓe ɓe laamu ngu heftini jogui carte uji mumen hono ministre kalfinaɗo ko fati e l'autonomisation des jeunes et de l'emploi des sports et des services civiques hono biyeteɗo Mohamed Abdallahi Wula Luuli o holliri tigui wonde département makko woni ministére mo ardi o holliri tigui wonde ɓe jaltini temedere e million taw ko haalisa ugoya e limore yinde nde ɗum noon tawi koye faade financement projet ji ɓen wiyeteɓe handicapé en ha mbawana koye men ummo tigui e wasam gollade ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen galle lamorgo woni tigui palais présidentiel ɓe kolliri tigui guila ñande alkamisa ɓennuɗo o wonde kay kono gonnoɗo contrôleur de police biteɗo Fadeli Wula Naji ono mama directeur général adjoint de la sécurité nationale mo gendi Mauritanie Wula Naji noon o lomti kay e oɗon poste o lomti hen noon ko commissaire superviseur biteɗo Mohamed Vala Wula Taleb e oɗo saaha joni jaaɗo foftere mum woni retraite muɗum ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen ko asata hande go lewru mars leydi Mauritanie dawri tigui ñalawma mumen tawi ko ñalawma mumen gadano ko fati e horde lewru korka taw ko lewru teddundu ko Mauritanie noon ko wayno yoga hordi tigui ko wayno yoga e leyɗe taw ko leyɗe julɓe leyɗe arabeɓe ko wayno Arabie Saoudite ko wayno Qatar ko wayno Émirats Arabes Unis ko wayno Kuwait Égypte Syrie Palestine Yémen Soudan Libye Tunisie Algérie ɗeɗo leyɗe foof ko asata hande o dawri korka mumen so wona noon leydi Maroc noon holliri ko adata janggo o kañumen ɗiɗi lewru février koko ɗiɗi lewru mars ko nden tigui kañumen dawrata korka mumen ha joni koye on fannu keddoɗen jamma aljuma hanki o hoorejo gendi Mauritanie hono Mohamed Cheikh Al Ghazouani o waɗi tigui windande makko e hello makko weeyo ngo hinde x faade kay dendagal ɓesgu leydi Mauritanie kala bo wideɓe kay korka jaam korka kisal wideɓe kadi Ramadana Karima ñagade Allah noon nde Allah rokkataɓe kay noɓe puɗɗiri fole rokkata en no puɗɗorɗen lewru ndu bisimillahi rahmanir rahim gayniren ndu kadi alhamdulillahi rabbil alamin Allah rokken kadi fattange wawde hoorde lewru ndu ha timma tawa kadi ko korka jaɓaka ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen police Mauritanie ɓe tawateɓe nder Nouakchott ɓe jubbini kay ɗeɗo balɗe kala tuggi janggi fa hanki ɓe jubbini jammaji ñalawmaji kay tawa ko ñalawmaji ɗiɓe inniri campagne ɗina ko opération ngaji noon nadde e nder wuuro ngo subtade kay yoga e hoɓɓe ha tenti noon hoɓɓe jeeyaɓe to Mali jeeyaɓe to leydi Guinée ɓe Côte d'Ivoire nde heɓe mabɓe kay ko ɓuuri hewde kay moɓe potti ɓe mbawi teɓa ɗumen ɓe jolni ɗumen e bisuji e oɗo saaha joni yoga e mabɓe nana udda tigui e nder kasoji e nder commissariat ji e nder ɓen noon ko ɓuuri hewde hen noon teskama tigui ko guinenaɓe yoga e guinenaɓe noon kolliri tigui tawama tigui ne jogui carte uji mumen taw ko carte uji consulaire ɗina carte uji noon ɓe kolliri kono police o e wideɓe jaɓani darde ɗiɗon carte uji hono noon ɓe kaldi kayiye e ndeɗo jayde wiyetede tigui Guinée wiyetede tigui Africa Guinée goto e mabɓe kadi tabaɓe holliri tigui wonde toon e nder kaso
kaso to ɓe coka toon o holliri wonde policier ji ɗi nangi ɓe tetti yoga e kalisaji mabɓe ɓe joguino e nder kaso to kadi ɓe ndendinino ɓe fiide kalisaji wonde kay ha wodi koɓe ndendini ɓe dokki policier ji ɗi ne walla taɓe tigui nde ɓe dañi koɓe ñaami kono ɓe kolliri police o tottitani ɓe kalisaji mabɓe kadi addanani ɓe koɓe ñaami hono no wi kay goto e ɓen nangaɓe tawateɓe nder oɗon kaso tawi koye jayde Africa Guinée o ɓayino ɗiɗon habaruji siftinde on noon laamu leydi Mauritanie waɗino eram kay rokkiɗo tigui fodde hitande timmude wonde dendagal hoɓɓe tawateɓe nder leydi he kala moni kala nde wawata winditade jogo carte mum séjour e tawi kadi ngal dawal ɓe dokkuno ko gratuite wonde kay hay mbuɗu yoɓetaki caggal ɗum noon so ngal dawal ɓenni ɓe koli noon kala nangaɗo so tawi ala carte mum séjour koko rewnete lawol foof noon ko yimɓe adi kay yidde haɓade ɗanne suuɗaru yahaɓe kay hewɓe taw ko yaaɓe to dongre Europe ko ɓuuri hewde kay oɗo saaha joni tawa sordirta koto banggue gendi Mauritanie ha joni ko ɗiɗi Mauritanie kedoɗena hôpital d'ophtalmologie mo Bouhammadou ko hôpital Bouhammadou tawateɗo e nder Nouakchott ko hôpital noon mo yimɓe cafri toon miskineɓe cafri toon saabu Allah on hôpital noon tawi kadi o ɓuuri yaadude ko bafanno guite hôpital o noon ardiɓe hôpital o kolli tijigui wonde o ɓeydama maw hattani makko ɓeydama saabu kay on hôpital ɓe keeɓi ko wiyete bloc opératoire woni tigui nokku to yimɓe oppirte taw on bloc noon waɗi taabe kewɗe no fewi taw yimɓe hewɓe ne mbawi naddude e nder oɗon bloc mbadda opération ngaji kañumen kala tawi kadi ko opération ngaji ko fati e guite tawi kadi ko gratuite woni tigui alda e jobdi foof ko saabu Allah waɗirte so tawi waɗi ordonnance uji ɓe dokkuma ordonnance uji tawi kadi ko lone poɗɗa ɓe dokkuma lone tawi kadi alda e sodde ko hôpital uji noon hôpital kewɗo fayida mo yimɓe hewɓe baɗata cente kay yaade toon ha tengti noon e yahoɓe yiidoyade ƴeewoyde tigui alhaali guite mumen ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar sen ummima to leydi Mauritanie ko to leydi Sénégal paɗen el biteɗo omo yetti Mendy ko suka debbo noon serveuse woni tigui ko gollotonoɗo e nokkuji soit restaurant walla gueɗe bawɗe ɗon ko serveuse donc noɗo yitede kayya tawi kadi ko employeur makko donc no yitudemo oɗo saaha kala guila talata ɓennuɗo ene miijo kay mataw wondi ko sellani walla tawi ko ɗanniɗo seeɗa ko on tigui yiita e nder suudu muɗum ene wasi fittade mum tawi o tawa kadi komo fuɗɗi gamotinde ɓe ko koddiɓe makko noon caggal kay nde teski hendu mettudu kay ene ara e mumen ko ɗon tigui ɓe ummini losko haaɓe mbawi tigui localisé hendu dow moto ko nder suudu makko to ko ɗon tigui nde police ari ɓe udditi bafal ngal ɓe tawi tigui ko omo wasi fittade makko tawi kadi o fuɗɗima gamotinde goski noon ƴettama nama tigui o suudi cafriɗi waɗi autopsie beele ne ande kay holko saabi jaltugol makko aduna ha joni ko leydi Sénégal kedoɗena commission halfinaɓe ko fate rewidade e darorde e mayiɗe lebbi taw ko lebbi ɓaleɓe nder leydi Sénégal commission ngaji ɗiɗi tawte toon heeɗo commission mo kaltena ɓe kolliri tigui e nder yoga kay e dendaga walla ɓe kolliri e nder jokli leydi Sénégal kala hay nokku kay ala tigui wiɓeɓe wonde lewru yiyama jamma hanki o wadde ɓe pelliti tigui wonde kay leydi Sénégal dawrata korka mum ko ñande ɗiɗi lewru mars hitande alet janggo ɗiɗi lewru mars hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas joyya ko wona tigui jalawma ɓe gadano ko fati e lewru korka ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen CMS woni coordination des musulmans ɓe leydi Sénégal ɓen joɗinoma aljuma hanki o jonde mumen ɓe kuccidiri tigui e jaydiyankoɓe ɓe kolliri tigui ngal ɗo catal to woni catal ɗiɗi ɓalla noon ko fate rewdade darorde e mayde lebbi taw ko lebbi ɓe kolliri tigui wonde ka ngal ɗon catal noon holliri tigui ko wonde ko lewru yiyama aljuma hanki no gasi jeetati lewru colte ɗum lewru ndu yiya noon koye nder région de Diourbel ndu yiya koto wuuro witego Sadio tawatego e nder région de Diourbel CMS noon kañumen kay e tugnade jigol nduɗo lewru ɓe kolliri kamɓene ko aseta hande o woni goo lewru korka on faami tigui to leydi Sénégal ene wawi tigui korka kadi waɗa luural to banggue fuɗɗade ma wooda horɓe hande wooda kadi horɓe ñalawma janggo ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen aljuma hanki o sanga 16h woni 4h kikiɗe woni sanga 4h kikiɗe sanga 4h kikiɗe ko accident muso waɗi e dow lawol ummade Louga faade Poutou tolno wuuro witego Tare tawatego e nder commune mo Poutou accident waɗi ko 50 kilométre hakkude muɗum e Louga ko oto mo hinde Peugeot 406 kañum tigui felmi moto Jakarta tawi ko moto jollunoɗo sagataɓe tato ɓen tato kala sagataɓe moto jollunoɗo ɓe jabde hen sagataɓe tato noon hen goto ene wiye Baye Amar ne yaada
duuɓi 14 goɗɗo ne wiye Baye Jal Thiam duuɓi 17 goɗɗo ene wiye Julde Thiam duuɓi 11 on paami sakataɓe tokosɓe kañum kamɓe tata kala noon ko ɗon e ɗon ɓe mbasi pittade mabɓe woni sur place goskiji mabɓe noon nawama to morgo Amadou Sakhira Mbaye mo Louga accident waɗi mbiɗen ko 30 kilométre hakkude mum e Louga sukaɓe noon sukaɓe halkiɓe hen ɓe kala noon ɓe paano tigui koto plage woni tigui to tufde nokku biyeteɗo Tarik toon tigui ɓe jinno welnoyde addude mabɓe ko adi kay lewru korka du kene daro gendarmerie mo Potou noon udditi hen enquête mum ko fati e onon accident ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Cour des comptes caggal nde Cour des comptes mo leydi Sénégal yaltino rapport muɗum tawi kadi ko rapport kolɓiɗiɗo no fewi on rapport noon tawi kadi komo yo nani haydara ko fati tigui e gardigo Macky Sall laamu Macky Sall e wondiɓe muɗum caggal oɗon rapport noon nde wonno tigui on rapport noon moɓe bonni no fewi laamu woni tigui cofade Macky Sall e wondiɓe mum bonni tigui faggudu leydi ndi no fewi ono biteɗo Moustapha Diek Sare kañum woni joguiɗo konngol laamu woni porte parole du gouvernement mo leydi Sénégal e oɗo saaha o holliri tigui wonde kay o yiyani kala e oɗo saaha joni caggal oɗo rapport nde yalti o yiyani kala holko haaɗi Macky Sall holko haɗata Macky Sall hoorejo guendi ɗi waɗede ko wiyete poursuite judiciaire woni tigui yiiloyede kay darnede yesso justice saabu kay bonnude ngaaluji leydi ndi o wi Macky Sall noon ko kañum woni cerveau woni tigui kañum woni mawɗo dendagal bonnuɓe ngaaluji leydi ndi e dendagal wiyeteɓe détourné halisaji ɗi kala o holliri wonde ko Macky Sall woni yeeso mabɓe kañum woni mawɗo mabɓe o wi noon Cour des comptes kay joguiɗo kay wadju Cour des comptes kay badnoɗo kay audit mum te joguinoɗo kay kam noɗo yo wat audit tawi ko audit ministère des finances à travers inspection générale o wi tigui wonde Macky Sall haɗani tan e bonnude ngaalu leydi ndi o holliri tigui wonde Macky Sall waɗi tigui ko wiyete acte taw ko extrêmement grave wona konguɗam noon ko konguɗi makko kanko Moustapha Diek Sare kañum woni joguiɗo konngol laamu e oɗo saaha o wi Macky Sall noon ala tigui ko foti wadde e oɗo saaha joni ala ko foti haalde e oɗo saaha joni so wona konngol gotol huccidde kay ɓesgu leydi Sénégal kala ñagade ɗumen yafuya o wi noon ko ɗum tigui woni ko Macky Sall waɗi ɗum noon ko caggal nde Macky Sall kay wanno haalande mum arwinide tawi kay koye jayde witede Jeune Afrique yettude ha soori ladde kay dendagal koɓe takki ɗum eko takki laamu kala e ɗiɗo ko rapport Cour des comptes waɗi o hollirde kay wonde on rapport ko baɗaɗo manipulé kadi o holliri noon wonde Macky Sall e nder hen holliri tigui wonde kañum kay nawi ɗum leydi Maroc wuuro toon kono dendagal ardinoɓe leydi Sénégal e mabɓe jaltuɗo kala suɓoto ko leydi to wela wuurede ɓe guuroya ko France kanko noon ɓurnimo ko wurde to leydi Maroc o holliri kadi wonde oɗo rapport Cour des comptes haɗatamo tigui artude nder leydi makko Sénégal kala nde haaji makko ari e yidde artude leydi he kanko joguiɗo konngol laamu hono biteɗo Moustapha Diek Sare noon holliri kay so tawi Macky Sall ne hooli hoore mum ko tuma ko ala e muɗum sene hooli hoore mum yo yabɓu koyngal mum e nder leydi Sénégal ko nden tigui andata wonde tigui ko tuma e mum ko hunde wonde o haali ɗum noon ɗiɗon konngudi noon koye jayde witede RFM Macky Sall noon mbiɗen waɗino haalande mum e tawa ko yettude ko fati dendagal rapport Cour des comptes mo waɗi kay nden yeddande wonno ɗum koye jayde witede tigui Jeune Afrique ha joni ko leydi sa joni habruji men ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal ha joni jento falde Tambacounda tribunal de grande instance mo Tambacounda ɓe jandini ñawore mabɓe faade oɗo ceernajo biteɗo ceerno Ibrahima Sy ko ceernajo noon jangguinowo Qouranul Karim ko ceerno kadi tawi kañum woni almami Juma wuuro witego Sinthiou Diawɓe 2 ene tawi e nder nokku bitenego e nder falde Kulor e nder département mo Goudira ko ceernajo noon dabotoɗo kanko tigui taƴina ñawore makko kay omo lelo duuɓi 3 e kaso omo lelo duuɓi 3 e kaso tawi kadi ko kaso ferme woni 3 années de kaso ferme ɗum ɗon o tuma tigui koko wiyete escroquerie waɗi tigui o tuma ko ñamande commerçant goto haalis kewde no fewi kene qime ha 15 millions tawi ko franc CFA
on commerçant non porte mo plainte kay wiete ko Amadou Ndawo ko adi fof non o holliridi ko rafi non Amadou on commerçant non holliri tigi wonde ko rafi wonduno tawi ko rafi tampindum no fewi o jokkodiri e ceernajo o non on holliridi wawi safrudemo caggal nde ɓe natodiri noon o holliri ko ardi kala o rokkino ceernajo fodde million ngaji jeegom caggal ɗum kadi o sodan ɗum moto kesso pula 450 mille tigi o sodan ɗum oɗon moto caggal kay ko sadakuji ɗi o waɗi foof ha yetti ko rewdiri e ceerno addu ɗum so ɗum waɗa ɗum o holliri ha yetti sappo joyi million tawi ko franc CFA kadi o heɓani hen haydara kene fati tigi kene wiya tigi waylima e rafi makko ko ɗum saabi noon o portoya plainte to tribunal kanko ceernajo o noon e yamirore procureur Aliouna Dia kañum tigi yamirno tigi nde o addoyte darima yesso tribunal de grandes instances o taƴanama duuɓi tati e kaso kadi omo rutta sappo joyi million tawi ko franc CFA ɗi omo rutta ɗum ha joni habaruji men demgal Pulaar seeɗum mima toon to Tambacounda ko ɗon corden payen to leydi Mali société biteɗo Sonatam ko société nationale de tabac e alimeta di Mali ko société pewno ko simme e alimetaji mo leydi Mali tawi eɓe on société noon tawi kadi eɓe mbaddi partenariat on société noon waddude partenariat e mairie commune mo jo gara ɓe mbawi tigui yubɓe mbawi tigui ɓe jubbini ñalawma ñande alkamisa ɓenuɗo ɗo taw ko cérémonie inauguration boowal jangal fiyete ko jardin on jardin noon ko jardin to legguimaji ndemete ɓe finance kay to gam ko yidde wallide ɓe rewɓe taw ko rewɓe jeeyaɓe to nokku biteɗo Magnambougou jo gara gam yidde wallude rewɓe kay ha mbawano koye men certa tigui e wasam gollagu natta kadi ɗaminade mbawa tigui wawande koye men e kala saaha golle ɗe kala noon ko société Sonato kañum waɗi financé golle ɗe tawi jaru financement o manqui million ngaji nogas e goho ko seeɗa saabu ko 20 millions 816 mille francs CFA jardin o noon ɓe koliri tigui ɓe mbaɗi hen grillage fodde temedde jeegom métre linéaire woni tigui ɓe kuurimo kanko kala fodde temedde jeegom métre grillage waɗama e oɗon tigui jardin ina tawe hen kadi mbaɗi e makko kadi ko golle mbaɗaɗe hen kadi tawe hen woyndu taw ko woyndu yanjuno fewi wondude boyle ɗiɗi goɗɗi tawi ɗina boyle ɗiɗi noon ko boyli taw ko boyli forage tawi kadi ko forage uji mbaɗaɗi bien équipé tawi kadi ko mbaɗaɗi équipé ko fati e solaire ko nangue tigui so pompata ɗum ha ndiyameje ɗe walla liggui ɗe mbawa yaltude hano hajiti ni foof noon ko gam yidde wallidde rewɓeɓe ine tawtora cérémonie o noon responsable uji Sonatam wondude autorité ji municipal administrative wondude ɓen ardiɓe diine ardiɓe adaji kala tawteɓe e nder falde commune mo jo gara ha joni habaruji men demgal Pulaar to leydi Mali keddonen ha joni yan ha toon to Kuccala noon catala bitegal vérificateur général financier ko catala yurnitoɓe kay kala sa institution ngaji leydi ndi ƴewde kay so tawi ko ɓen kalfina ko ne rewi lawol ɓen noon mbaɗi tigui mbawi tigui sunnade e mairie Kuccala yurnade kay ko fati gestion mabɓe tugui hitande 2021 2022 2023 2024 ɓe tawi toon noon ngakkande mawde no fewi ngakkande nde noon ɓe tawi toon e guime ha temedere sappo e nayyi million ene fawi woni 114 millions 134 mille 563 francs CFA ha joni ko leydi Mali keddoɗen ñande alarba nogas jeegom lewru février ndu gonɗen ɗo hono ministre Alou Sanou ko ministre leydi Mali najo o sifodiri tigui e biteɗo Fahad Al Souleynati ko directeur général des fonds qatariens pour le développement accord tawi ko accord financement pamodiral tigui wonde kay on boñomo qatarien ene finance kay gam wallude e ɗoftude budget leydi Mali woni ko wiyete appui budgétaire mo leydi Mali sifande ɗe ɗon ne qiime ha capanɗe joyi million taw ko halis dollar so weccitama e franc CFA e ɗum hawra kay capantati e goho piccal teɓelɗe capanɗe joyi e jeeɗiɗi milliard taw ko franc CFA halis o noon oɗon halis noon ko yidde wallude leydi Mali kay ha wawa ɗoftude e haɓade tigui walla kay dendagal ɓesgu malinaɓe ha keeɓa kay ko wiyete des services de base woni hebde ko wayno ndiyam en ko wayno courant ko wayno cuuɗi cafriɗi ko wayno laabi moƴƴi kala gueɗe ɓurɗe hatojine école aji kay beele ɗum ɗon e dispensaire uji ha ɓesgu leydi Mali population kala wawa hebde ɗum hano hannirta ni ko ɗum tigui woni fandare oɗon haalisa ha joni habaruji men demgal
ha pular kedde afrique jabboden ko musidɗo men seydi men Alassane Oumar Mbodja gorko mo Sara Ndogo Alassane Oumar Mbodja salminama juurama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Gali Aboubaye calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV kamɓe men ɓurɗi tengtude e dongre Afrique e ñalawma hande o puɗɗoɗen ko leydi Côte d'Ivoire to de ko trafic wonɗen e gueɗe taw kadi ko utoto ɗum ko ɓen saforoɓe tawa safara ganni gila kay guyi hani e laakeji hani e taw kadi ko ñiiƴe wone ɗen kulle taw kadi ɓe kutorto ɗum kono mbirɗen ni ko safara kono ganni toon to liɗo Côte d'Ivoire ɓe mbiɗi ene wayno dey jeygu woni ɗeɗon gueɗe ko nande e gueɗe guyi taw kadi ko cewɗi en ha ni e tawde ko barore en ene dey ɓeydi tan wadde ɗum ɗon noon ene wayno kamɓe koɓe hannoɓe ɗum taw kadi ɓe mbaɗi hen loyde taw kadi ko ONG taw ko fati kay e haɓade kadi wonɗen e gueɗe ha ni e dandude wonɗen kullon ko nande hono cewɗi en ɓe mbawi ɗon bayyinde e gila kay taw kadi ko e nder daroɗe lewru tolte ɗe ɗum noon ɓe mbi wonde ma won 46 e nder jeehe gonɗe toon ɗe ɗen gueɗe ene jeeye toon kadi so tawi ari kadi ma taw toon guri taw kadi ko nande cewɗi en baroɗe en eko nandi hen ɗum ɗon noon ɓe mbi ɗon ene tawi e yoga e ɗen jeehe gonɗe toon ɗum noon ɓe mbi noon wonde kadi ala ko wurtoto ɗum so wona ko ɓen saforoɓe taw ko safara kono ganni ɗum ɗon ɓen keewi wutora ɗum ko nande talki en ko nande gueɗe baɗe noon gam kay waɗirde ɗum taw ko biwaju mabɓe toon Niger e nder bajjinago noon ñande 17 lewru colte 2025 société civile taw kadi komo wuuro darlite gonɗo toon ɗo Niger ami jogui de kono caɗele e oɗo saaha saabu ɗum e dartinde wona ɗene liggoyaji taw noon ko yaccinde oɗo site mo compagnie taw ko miniére taw ko dakutta Koninak gonɗo to proximité e goto e o ɓurɗe mabɓe ɓurɗe mawde no fewi gonɗe lista leydi e taw ɓurɗo mawde e windande kala ɗum noon wawi kadi uddude kay dane mum guila 34 lewru mars 2025 caggal pelɓodiral hakkude RDC to banggue funnague mum ene wayno dey ene batu ene fonno wadde hakkude jagorde EAC e SADC ɗum noon kadi fonno wadde ko ñande aljumare nokasi jeetati lewru colte 2025 ene wayno de kadi ɓe jowi ɗum ɓe matti kadi ñalamaji goɗɗi te tawno jagorde SADC wonde e EAC ɗum noon dey ha hande noon andaka noon halko haaɗi ɗum wadde nde tawno wonde leltotaji mabɓe taw ko Rwandaji kañum e Congoleji ɗum noon haydara ala ko mbaƴƴini e ko waɗi ɗum wasde wadde ko ɗum noon ne wayno ɗum noon noon yimɓe namdi men namde mawɗe no fewi halko haaɗi ɗum wadde nde tawno wonde ene farano hakkude mate kay ma deƴal ngal haalande arde deƴal hakkude Kinshasa e Kigali mate kay jaam ene arta toon kono ne ha oɗo saaha andaka noon halko haaɗiɓe wadde nguɗo batu haali Abouba ko ɗum ɗo tonguɗen e dongre Afrique e ñalawma hande o taw wonno koye dande musidɗo moon Alassane Oumar Mbodji gorko mo Sara Ndogo ngam weltare Ayawo TV. Alassane Oumar Mbodji golle ma jooɗi peewi ko an uddi kabaruji men e nder dongre Afrique kabaruji men joolam jaɓeɗi koto Bolivie puɗorɗen to Bolivie noon ko bisuji ɗiɗi kañumen pelɓodirta toon asata hande go lewru mars hitande 2025 sara wuuro wiyetengo sara wuuro noon wuuro wiyetengo uyuni noon tawi to banggue worgo leydi ndi ko famdi kala 40 e jeeɗiɗi neɗɗo mbasi hen pittali mumen e nder ɓen 40 e jeeɗiɗo mayɓe hen ɗiɗo ko sukaɓe koto leydi France paɗena ñande go lewru février hitande 2025 woni lewru maydu ndu recensement waɗanoma e nder kasoji ɗi leydi France no lidorno on recensement noon tolliri tigui wonde ko leydi France ene jogui oɗo saaha joni 61,599 neɗɗo détenu tawi ko nangaɓe ene coka e nder kasoji mabɓe frayso noon ko oɗon nombre noon koɓe kolori ko record saabu leydi France meeɗa hebde yimɓe forbini kay tawi ko sokaɓe e nder kasoji mabɓe koto leydi Ukraine paadena hoorejo leydi Ukraine hono Volodymyr Zelensky o waɗino jillu makko to dowlaji tentuɗi
America o joddinoma noon e nanɗo makko woni hoorejo dowlaji tedduɗe America hono Donald Trump jonde mabɓe noon yoɓe jonde hakkude mabɓe noon jonde nde welani no welani kadi jonde nde welani yoɗani haydara sa ɗum saabima noon caggal nder jonde mabɓe ɗum saabima kayya Volodymyr Zelensky hoorejo leydi Ukraine o wayi tigui no gedduɗo toon ni saabu o mima toon kay ko adi ko mission makko walla ko adi tigui ko fonno wadde toon koni timma tawa o ummima toon hollirde mette makko leyɗe kewɗe ɗon taw ko leyɗe jeeyaɓe fedde Union européenne kañumen kala kolliri enen gondi e makko kadi kanko Volodymyr Zelensky kadi enen gaddi soutien men faade e makko siftinde on noon wonde Donald Trump e Vladimir Poutine hoorejo leydi Russie koɓe sorɓe oɗo saaha joni cehilagal kesal kay gila Donald Trump atti e jappere laamu cehilagal hakkude mabɓe oɗo saaha joni ene wayno ene weeli no feewi ɗum saabinoma ni ha Donald Trump suuti no konnguli hollirde kay wonde hoorejo leydi Ukraine hono Volodymyr Zelensky wonde ko illégitime saabu kay oɗo saaha joni o fotani wonde hoorejo leydi saabu mandat makko ko gasi gila ko ɓooyi haɗi ɓe haɗi no wadde sumgoji noon ko leydi ndi wonde e guerre kanko Donald Trump o haalani ɗon kadi o holliri feere foof ma o daro kay ha o hebta dendagal balle tawi ko balle cifanoɗe kay faade leydi Ukraine tawi ko cifanoɗe e laamu kingu ngu tawi koye gardugol Joe Biden Donald Trump holliri tigui e haalande mum balle ɓennuɗe wonde ma o darano dole makko ponno kay gam yidde tettude walla artirde ɗiɗon haalisaji ɗeɗon balle kala hollirde kay wonde oɗo saaha joni o yaadani e leydi Ukraine musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno komin tongal noon habaruji mon e ɗemgal Pulaar e sawta he ko musidɗo moon sehil moon Ghali Abouba to kaɓɓirɗe ɗo ha mbawon yiide en to banggue YouTube ko miñi men sehil men Saydou Abouba ene duusa en noon e lewru korka ndu kay haɗu timma ene duusa en hen ceerno men Ibrahima Saydou Kane gorko mo lycée Bogorgol tawi ɗon ko roɓiɗo Afrique ko Alassane Oumar Mbodj ketki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on